e inde Allah jurum deeɗo jurmotoɗo immorade e Muhammadu nulaɗo Allah faade e hirkal lamɗo tedduɗo romnaɓe yo kisal Allah woni e on dewɗo handare nde so ɗum yawti ko min tigi noddatoma noddandu jebbilare l'islamu jebbilo kisa Allah rokkuma jobdima laaɓi ɗiɗi so tawi noon a rumtima nden noon dondoɗa bakkatuji arisnaɓe o haalata koko yowiti e nulaɗo keso to gure arabeɓe to holko tagi Mouhamadou ene jokkiren ni ko tagi holko yefti ɓinguel mawnam o ko haɗi a hajakimo o haaɗe keerol yama jo o wayloyo o waylo omo heeɓi duuɓi 4 wadde ha joni omona heddi to wimboto balɗe tati fof birnugol makko dey juuti ngol ɗo miɗo hulani Mouhamadou to hayre to janngo ngam inde joomi on tagɗo neɗɗo iwde e heɗɗere janngo ngam joomi ɓurɗo teddude on gandinirɗo kuɗol o andini neɗɗo ɗum ko anda bele ɗum ko jabaragal e ɓingu moƴƴago an Abou Jahli ar yoftum so tawi aɗa wawi kul fof bawnoɗo sikkude Hamza kunƴinoɗo e konjam baño baroɗe ina rewe dina Mouhamadou en puɗɗorima inde Allah eɗen ñippa suudu nulaɗo o nulaɗo Allah ina rondo kaaje tofeje dow balaɓe mum beele yonanima tan ko lorida e fergo ma ngo
fof to an minen ma min gollu. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. Ubayda, Emin et Ali. te kadi ñallade musde ari tawi nulaɗo yettima duuɓi 63 e gurdam mum tedduɗam e nder ñalade amde e lewru juko fergo ina yara 13 hitande Muhammadu timmode annabaɓe o suɓi hawri toyde e joomum te Madina iidi iidango hay goto wawano gonɗinde on mo Allah e malaikaji kammuji ɗi ina jafnono yanade ina wawi mobde ɗum nder ndi leydi kono tan Muhammadu e jatimayi ni woni no Aboubakry haaldirno e yimɓe ɓe to juulirka nelaɗo Allah o e hemon onon yimɓe kala on gonnoɗo e rewde Muhammadu tigina Muhammadu maayi kala on gonnoɗo e rewde Allah tigirigi Allah ko gurɗo mo maayata